bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Pindi TV aadi men yeɓoɓe Pindi kono kadi ko aadi men e ɓen ɓe ganduɗa ko e kala hitande eɗen ngara e mumen woni Bokki. Sababu one ko birniɗo guite mo wirnaki ɓerɗe hono ceerno Salif Sow gando joɗɗo gandal nunɗuɗo ko ɗum saabi rontini ko so wiyama Bokki noon ina anda Bokki e nder Fouta ko wuro mango waɗgo kadi yimɓe mawɓe waɗɓe ko mantini e nder leydi Sénégal. Eɗen mbawi hen ƴewde baɗano omo ganduɗa ko docteur Diallo walla kadi sa wi noon haaɗi ɗon Dialloɓe nanɗo babaɓe nanɗo kono garen Ablaye Dawoudou Houdy ha yetti sen mbi noon eɗen mbawi wadde ndewmi takkil ha yettoɗo joɗiɗen ɗo kono eɗen jodde honorable tigui rigui ko jontaɗo kono kadi ne ko ballo ko ni wonno rawane e ziyara o mo ganduɗa gonɗo sababu garɗen ɗo taw ko kolol 35 ɓiwol hikka en mbiyen naate hitande hisere pul yo Allah dandu en e kala ko kulɗen hay sen gona Isa yankoɓe ne yo Allah rokku en ɓamtare yajde hade nden en tottiran o salmodira e yeɓoɓe ayawa habrirde Pindi TV gaga namne ko ɓurata jojjude ko fewte oɗo ziyara mo ganduɗa ko 35 ɓiwol ɗum noon salamu aleykum. Waaleykum salam dendi caggal nde jettuɗen Allah julɗeɗen nulaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam mi salmini mon mi salmini dendagal heeɗiyankoɓe ayawo Pindi TV eɗen ndewno ɗon calminade eɗen calmina mawni men Abou Diop eɗen calmina dendagal biyowo mbimi e mbimami nde wonno eɗen gandi hande Pindi TV ne waɗi couvrir pratiquement Sénégal fof ha fay diaspora ɗum noon ko yettere Allah donc mbiɗa wima mi salmitima kadi ko jogoɗen haalde ko eɗen ñaago Allah tan heeɗiyankoɓe beele ɓe ƴefta hen ko nafata ko bisimilla. Ngol woni lawol 35 ko ziyara ono waɗa ziyara so waɗama yawti ma wot ko ɓeeta goɗɗo so arti beela aɗa wawi min waɗande yeeru jawtuɗo e oɗo e holno jiruɗa eyyi no mbiruɗa ni haqiqa ko noon hikka 2026 o woni laabi 35 dungu ɗo ganduɗa walla laabi ɗi ganduɗa ziyara o ne waɗi organisé ziyara o noon ko ziyare ceerno men ceerno Salif Perejo sa yi fuɗɗi ko 93 ha 2026 jombani so neɗɗo calculi ko 33 ans woni ɗon kono ko siftunorde yimɓe tan wonde woni hen kitali ɗiɗi ko laabi ɗiɗi ziyara o waɗa sa ɓeydi ɗum donc e 33 o ɗum waɗi hikka woni 35 anniversaire mo ziyara mo ceerno Salif ɗum ɗon noon ko yettere Allah no fewi sa yi noon en gari hen ha ɗo fof ko sabu woni oɗo ceerno Salif ceerno Salif ziyare rawane no mbiruɗa ni ziyareji keewi kono ummade rawane faade hikka minen Bokkinaɓe walla aroɓe taweteɓe ziyare ɓe invité ji ɗi ɓe jii waylo mawno ɗum ɗon noon waɗi ɗum ko e nder miijo minen Bokkinaɓe min ƴeewi change sawru mbaggu woni ƴewde holno min ɓeydoto daranade oɗo ziyara mo ganduɗa hande ko ziyara international sabu won ummotoɓe hay caggal leydi ne ngara tawe oɗo ziyara ɗum waɗi no mbiruɗa ni rawane min eti fannu goɗɗo eɗen gandi ɗo e Bokke ne waɗi pelle kewɗe maɗe ɓuur nogas aɗa andi woni fedde wonɓe fedde groupe d'âge ɓe ganduɗa kanen pijide e wuuro hamin jogui pelle ma won nogas nanɗo e wuuro ngo ɗen pelle ne wayno min meeɗade hutorade dans le bon sens ko pelle tan kon sehilaɓe oɗon kutodira e nder mon kono ko ɗon tan haɗata rawane noon min ƴeewi change ɗum seeɗa min mbi ndendinen ɗeɗon pelle hayso ko 10 dañɗen hen tan ƴeewen pelle ɗe fedde fof wooda ko addi ƴeewen wadde renforcé no ballirɗen ziyara o beele ne rewa organisation ne ɓeydo fewde Allah walli min puɗɗi rawane min puɗɗi hen ɗum ne kadi ko caggal
yamurore ceerno men ceerno Abou Salif nde wonno hande ko kanko ardi donc golle ɗe ko neɗɗo belɗo liggodade hono wonko ganduɗen hen seeɗa belɗo haaldude nde o haalna o faami affaire o ƴefti golle ɗe fof o fatine sukaɓe ɗum waɗi sa yi ziyare rawane o no rewiri ni to magagal organisation ko heɓa hen ko eko daña hen ko eɗen jetta hen Allah no fewi ɗum waɗi nde min gummi ɗon min mbaɗi bilan par ce que ɗum min gandi sa waɗi organisation ne moƴƴi sa gayni mbaɗa bilan ƴeewa ko fewi hen ko ɓeyde fewnede ko fewani hen ko ƴeewe ɓuccitede beele ne ɓeyde fewnede donc no min mbaɗi bilan min mbi ɗum ɗo de ne moƴƴi mais ƴeewen wadde renforcer encore pelle ɗe ɗen keɓani hen nadde naata hen beele hunde ne ɓeydo moƴƴude ɗum ɗon noon waɗi ɗum tan kono mbiruɗa joni ni ko organisation hikka kadi organisation ɓuuri hay yuɓɓude ko sukaɓe gardi min mbaɗi ɗumen encadré min Boubou Diallo donc min mbaɗiɓe encadré de sorte que vraiment kala ko watte hen min ballaɓe peeje ha goto mabɓe fof walla fedde fof ne jogui liggey mo totta ɗum waɗi hay fedde wotere yiɗata wadde ko fewani goto fof ƴeewata ko yidde wadde ko ɓuuri moƴƴude ko wanno rawane ko beele ziyara o ne ɓeydo welde ɗum ɗon noon eɗen jetten Allah no fewi eɗen jetta duwuji ɗi par ce que minen hamin janggi ko duwuji ɗi taki yimɓeɓe hande Burkinaɓe yettade e oɗo 35e ziyara wonani min fayida wonko min laaɓa hen kono kadi ha joni en jii way kono ziyaruji kewɗi e nder Fouta yimɓe no noto ha heewa ewa so waɗaka dadiɓe woni renoɓe gendarme walla police ji saha rayata ha ɓurto kono min ji ziyara o ko arata ko hen e aduna no heewi gila yaade juulal juma o heewata ha asuro koko heewata yimɓe kono ɗe elle en teskaki ɗum hol sirlu bokki e sirlu o de minen hamin jaggi tan ko duwaw mo ganduɗa ceerno ceerno Salif waɗino ɗum nde ziyara o fuɗɗete premiére édition o duwi hen wonde ɗum ɗo taw ko gonga yo ɗum duumo yo ɗum ɓeydo fewde hamin jaggi ko on duwa min keeɓi surtout aussi ko Allah walli min minen e famɗo duuɓi min tawama ɗo golle ceerno Salif waɗi ɗo ɗe hamin jaggi donc min gandi oɗo jiyaɗo Allah minen min kolli ɗum sukaɓe amen rewɓe hen ɓe min jibini ɓe hande hayso ɓe jiyani e jaati ceerno Salif ɓe keeɓi andude e amen ko ceerno Salif wanno minenne hayso min jii ceerno Salif seeɗa jinnaɓe amen ɓe kadi ɓuuri min hay hollude ko kawisaji Allah ɗi ganduɗa Allah ne rokkuno ɗum ceerno Salif ɗum waɗi no mbiruɗa ni enen presque gendarmerie arata ɗo hay faction goto gendarmerie a yiyata ɗo hay so gendarmerie ari ko en tant qu'invité soɓe gari ɓe jooto ko sisuji ɗi mais Allah walli min to banggal ngal organisation hayso suko yiɗi wadde hunde ko fewani wawata nde wonno ko sukaɓe timmuɓe min jogui kañum jogui organisation guila début ha fin goto foof ne jogui rôle mo waɗata son jii subaka o déjà son gari subaka law o no yimɓeɓe jooɗo toni foof min mbaɗa ɗumen organisé de sorte que kala ko fuɗɗi wadde oñade seeɗa ma oñce haade woɗɗoyde ɗum waɗi Allah walli min vraiment tuggude nden faade joni 34 édition en tout cas ɗi mbaɗɗen ɗi meeɗa wiyeede woodi ko waɗi ha gendarmerie o nodde en ɗum ɗon noon ko yettere Allah no fewi hamin gandi duwaw keeriɗo mo ceerno Salif waɗanno ziyara nde futto en nanen kono hamin gandi kadi jinnaɓe ɓe e rewɓe hen ɓe foof nana mbaɗa hen dowuji nana jaggi hen beele ziyara o ne moƴƴa par ce que ziyara minen min jaggi oɗo ziyara o woni koye wadde développé wuuro ngo hay sukaɓe men min jangguini ɗum ɗon donc ɗum waɗi goto mabɓe foof hay mo fewani noon foof entre guillemets ne ƴeewa ñande hen kam wadde ko ganduɗa ne moƴƴi beele ne daña baraji poɗaɗi hen ɗiɗi ɗum ɗon noon ko yettere Allah no fewi en tout cas invité ji garoji ɗon ɗi hamin jogui ɓe ganduɗa guila puɗɗi arde ma won joni duuɓi tati hitande kala hay sone jagguno to Dakar ɗo min jogui noon programme uji kewɗi goppat gara tawede ziyara o par ce que ɓe mbi koɓe jii hen ko ɓe mbawa ɗum haalande nen ɗum ɗon noon ko yettere Allah no fewi donc ɗum waɗi no mbiruɗa ni question ma o en tout cas ha ɗo to tolniɗen en meeɗa dañde caɗele nde ganduɗa eɗen mbaɗa recours gendarmerie pour yo ar walla men quoi que ce soit eɗen ɗaminino aussi kadi ko ni continue so Allah lawno jeeɓa kami ziyaro tigui rigui ɓesgu bokki eko takki bokki wiyoɓe ashhadu an la ilaha illallah kono ko aroɓe eɗen jii dawrugol woni politique ina naati aduna o kono wonko yooɗi en e nder bokki en jetti baɗan Boubou Diallo en
docteur Abdoul Malick Diallo en mawɗo docteur Abdoul Malick Diallo en jetti ɗum sen mbi docteur en kaaɗi ɗon tan wiyeteɓe docteur oɓe woɓɓe goto fof tumu hoore mum kono docteur Abdoul Malick Diallo kalano ɗen to banggue hande ko dende baɗe ni baɗoje won hen ina jiɗi tigui walla namdoɗen beela laamu ngu ina tintina ɗum saabu ko waɗata ko bokke ko golle mawɗe to bakke diine islam ko ren ko yimɓe ummotoɓe won ummiɓe Mauritanie won ummiɓe France won ummiɓe ni leyɗele goɗɗe ina garana kawrito hen beela laamu ngu ina tini ko watte ko aɗa andi laamu Sénégal sa ƴeewi ne jogui tan hakke nokkuji joyi walla jeegom ɗi ganduɗa koko mbaɗa reconnaître officiellement événement ji mumen religieux taw ɗum so waɗi laamu arat waɗa hen kala ko wawi ara kadi jogo encadrement e foof ɗum ko hedde jeegom cikkumi somi yejjitani enen en ngala hen taw kono ɗum fof e waade noon en tout cas joɗaniɓe ɗo laamu ɓe ko wayno sous préfet gonɗo ɗo e aron e to salde ɗo ne winde lettre uji pour ko ɓe ngara ɓe tawe e ziyare o ɓen noon so bindama c'est presque ko ministre intérieur winda so ministre intérieur windama ko premier ministre winda so premier ministre windama ko président de la république winda par ce que ɗum ɗon foti waɗede imputé en fait ha yaado ko ɓe oɗo hande joɗaniɗo Diomaye donc ko on min mbaɗata invité on noon à charge à lui kañumne yettina ɗum dow ko heddi ko noon hamin ɗamini so Allahu lamɗo jaaɓi sur ce plan là hamin poti ɓeydade darade hen tigui rigui ha effectivement autorité ji politique ɗi autorité ji laamu ɗi état o jinmi wiide ngara daro hen fodde oɗo ziyara no way mawnude caggal Allah ene laaɗi mum ɗon sa ƴeewi presque kala ko watte ɗo ko wuuro ngo e wallidiɓe mum ko kañum tan mbatta ɗum ɗon heddi noon eɓe ngara kam en tant que représentant de l' état so ɓe tottama parole ɓe kaala mais presque ko ɗon haaji donc noon ɗum fof nana yewtide pour ko faye arde mbere law o ne wawa yettede nokkuji ɗi poɗɗo yettede ɗi fof haaɓe ganda kam vraiment ziyara oɗo nanɗo ara taw télémon o eɗen gandi ko kañum jogui ziyara o guila fuɗɗi ko ono min titorto kono sen dañino téléji goɗɗi ɗi aussi ngari ko wayno RTS ko kañum hande woni télé national ara kadi waɗa couvrir oɗo événement e télé ɗi fof ngara aɗan ɗum ɗon ko yettere Allah aussi ɗum aussi sur ce plan là mi sikku mamin ɓuur liggade hen beele vraiment ɗum ɗon aussi ne waɗa kono caggal ɗum ɗon kam pour jabade question ma tan ko effectivement kala nde hunde yetti hamin binda lettre uji ɗimin cikkini foti yettade en tout cas laamu ngu maintenant ko laamu ngu noon foti wadde peut être des efforts pour ara tawede ɗum so taw wonko waɗata hen kam waɗa minen kam min cuwa hen yiide haydara ko ɓuuri hen hewde tan ko baɗon Ablaye Daouda ko woni laamu ko depuis 2012 et même avant hein, guila woni au niveau de la Sotrac ha woni l'ONAS donc guila nden Allah walli min kala ko watte ɗo e nokku o wona politique kalam eyyi non wona politique kalam mais ko wuuro ngo ne wawi ɗum seedade ko ɗum noon ha hande to kalten ɗo jungo makko nan hen heddiɓe noon eɗen gandi hande eɗen jogui ɓe ganduɗa nana e pouvoir ko sukaɓe men ko taniraɓe men kañenen ne mbaɗa hen hakke ko mbawi pour ziyara o ɓeydo donnude ɗum ɗon noon enen en ñagantu kala bokkenajo to wawi wonde foof e langage politique ɗi kala ko yiɗi ko ganduɗa ne nafamo ne nafa wuuro ngo min duwanto ko noon won sukaɓe bokkinaɓe tigui jeeyaɓe e laamu kesso en mbiyaɓe kadi ni yooɓe jogoro jaam kono paaɗen ko en gardi hen ha ɗo won bokkinaɓe aroɓe naam ko gonga kono mata won bokkinaɓe ɓe garata kono noon onon mawɓe ɓe oɗon dari tigui ziyara o so ari on mbawa jogade toon haaju goɗɗo mo wona ziyara o saabu oɗon duysi ɗum hol eragol ngo eroɗa mbiyen ɓe dañata arde ɓe yo mbatto arde tawno ko moƴƴata e wuuro ko jamen wuuren tigui moƴƴinata ɗum soko soofi kadi ko jamen wuuren cofnata ɗum hol eragol eroɗa ɓen eyyi Allah jarama oɗo question ko baɗɗo importance e yam en tout cas en tant qu'acteur de développement kadi e yettude mo kalɗa ɗo nane hono Abdoul Malick Diallo jeeya ko minen ɓe min guinnirta génération doore aɗan bokke ne jogui mawɓe wiyete ko génération doore woni fedde Abdoul Malick en ɓe minen ɓe fof ko kamɓe mbaɗi min formé mbaɗi min formaté aɗan c'est différent entre formé et formaté mbaɗi min formé no min mbano no ɗeɓani moƴƴit fof ɓe pewnit ɗum woni ɓe mbaɗi min formaté ɗum waɗi ɓen
min jetta ɗumen min jaanu ɗumen d'ailleurs Abdoul Malik hikka ni Allah walli ari ɗo donc erago ngo no mbiruɗa ni ko oɗo ziyara so neɗɗo ne anduno ko woni hen ko kala to wawno wonde e kala ko wawno jaggude so yonti arat donc enen en eroto d'abord par ce que saɗa ero d'abord jeeyaɓe wuro ngo bokkenaɓe ɓe ganda ko ɗo ndawi wonɓe Dakar noon e wonɓe dans les régions e wonɓe dans la diaspora gonga won aroɓe kono sinno ko sago men so ziyara o yonti eɗen gandi dato waɗete ko communiqué gila law donc bokkenajo kala ne andi ɗum ɗon ɗum waɗi komin ñagoto yimɓeɓe oɗo organisation puɗɗaɗo yo yimɓeɓe jiiɗum ngara ɓeydo dolnude ziyara o par ce que dolnude ziyara o ko yidde bokke dolnude ziyara o ko dolnude l'islam par ce que ziyara o sa onon wonko ganduɗen hen ala ko watte toon sona l'islam sona gueɗe diine ɗum ɗon noon dendagal bokkenajo to wonno eɗen ɓeydo ɗumen erade surtout mawɓe hande eɗen jogui ɓe ganduɗa mbaɗi retraité won hen hande nana Dakar donc hen saji jotuji mumen dokkata ɗumen gara kono min mbiyata ɓen ko yo goppu kala ko mbaɗanno so ziyara o ari e so mawludu mami ɓeydu hen aussi mawludu so ari ngara mbawa dolnude wuro ngo sukaɓe noon kam minen min jettatɓe on sait que hamin mbaɗa sentir lomto nana ara kamɓe eɓe ngara eɓe lomto amen ɗum waɗi min ngala kulhuli to banggal ngal sukaɓe arde e événement ji religieux ɗi to ɗeɓata ngakkude seeɗa tan ko mawɓeɓe ɓe ganduɗa jeehi hande ha mbaɗi retraité et aussi rewɓeɓe donc hande sa ƴeewi bokkenaɓe wonɓe à Dakar eɓe joni kar et dans les régions aussi donc min ñagoto yimɓe ko véritablement so Allah lamɗo jaaɓi caggal nde ɗo hitande eɗen ñaago Allah nde Allah rokkata men kadi tawteɗen hitande arore so ɗum yonti ma en mbat fof kono kadi eɗen mbaɗa sensibiliser yimɓe e eedare ɗumen yoɓe tinno ɓe ngara ɓe tawe les événements religieux à Bokke par ce que ko ɗum woni ko ƴelliti wuro tawde ka diiniyanke premier facteur de développement d'abord ko diine o holno waɗirte e wuro ngo ɗum ɗon noon ɓe jii ko watte e mawlud ko e mawlud oɗo ɓennude ayino sukaɓe daruri min gari min ɗumen wadde encadré ziyara oɗo aussi wonko puɗɗon hen yiide donc ɗum ɗon tawde fuɗɗima yo heddiɓe ngar jagga hen beela affaire o ɓeydo yaarude yeeso ko heddi hen ko aussi ko erade wonɓe dans la diaspora a haali ɗum nane ɗo to toniɗen hande délégation mawɗo ummi ko Mauritanie Sehil Babi Wodjo ha kay heyɗi e ɓen ɗo ɓe ngari ɗo aɗa andi ɗum ɗon rawane ha rawande aranno ko ɗiɗi walla tato hande c'est presque une dizaine ngari ɗum ɗon fof ko yaaɓe jiiɓi ko watte ko jeehi kalan ɗumen bandiraɓe kadi Allah walli minen ko ɓoyani ko min jaa tourné toon dans le cadre de notre association dental 2000 nde min jeehi toon ɓe ɓeydi kadi yiitude bandiraɓe mabɓe wonɓe ganduɗa ko hikka meeɗi arde e Bokke Jallow pourtant ko bokkenaɓe ɗum ɗon noon ko yettere Allah no feewi e yettude ziyara o ɗum fof pour min mbaɗo nem jaggi ko ziyara ceerno Salif ko duwaw mo ceerno Salif waɗanno duwaw mo wanno o nde ziyara o fuɗɗoto ɓe jettima hen no feewi kono hade nden tawde en gardi hen ha ɗo so tawi wonko jejjitɗa haalde mi rokkima kaala so wonko jinnoɗa haalde tan gasi haalani eyyi ko ɓeydam hen tan ko yettude mawnam mo tawmi ɗo hono Konno Sow ko mawnam kono ko sehilam ko giɗam neɗɗo ne wona mawnirade neɗɗo kono kadi wona sehil mum wona giɗo mum Konno Sow ko gendiyanke onon ɗoɗon gandi to banggal ngal communication ko dillat hen ko Konno Sow kala ko Bokke waɗata o waɗa ko des efforts beele télé ne ara ne waɗa couvrir ces événements là par ce que communication jogui hande développement oɗon gandi communication woni 4e pouvoir e leydi donc hande kanko o jouat ko rôle hande 4e pouvoir hande e Bokke donc ɗum ɗon mi yettanmo mi jarnamo par ce que mi yi darde makko so ummimo ɗo ari Dakar darde makko subaka e kikiɗe jamma ñalawma onon won ko mbawɗo hen settade ko yaade dans les médias pour ɓe mbaɗa couvrir ko waɗete e guuro ko ɗum ɗon noon mbaɗo noon en jetta ɗum e yettude noon l'ensemble des acteurs de développement là je parle pas de politique mais
ensemble des acteurs de développement de Bokke par ce que min koko ɓoomi gumde wonde développement ko waawi ɗum ɗoyde tan ko par les acteurs de développement ɓe ngannduɗaa ɓeeɗo ne nganndi so ɗo yimɓe ndewi ɗo tan ma wuro wat développé donc ɗum ɗon aussi eɗen jetta heen dariiɓe heen ɓe eɗen jetta wannooɓe heen ɓe eɗen jetta waɗooɓe heen jooni ɓe eɗen jetta ɓe ngannduɗaa jaggunooɓe heen gila ndi hen haa jooni dartaaki mais aussi sukaaɓe arɓe jooni coɗii heen ɓe e ko ɗum woni komin ñaagoto komin duwoto mbele gooto e maɓɓe fof anndi ko yiɗi yo waɗan ɗum ɗon onon ne min jettan mon min jaarno mon par ce que Pindi TV en tout cas minen au niveau de Bokke hamin mbaɗa sentir télévision Pindi TV par ce que kala garɗo e oɗo ziyara walla mawludu walla d' autres événements sa yi télé goto ko Pindi TV woni ɗon donc onon ne ngandon walla mbason andude oɗon mbaɗa participer e développement Bokke Jalluɓe kala ko Bokke Jalluɓe heeɓe développement ngande pourcentage mon réel nan hen par ce que mi haali ɗum joni mbimi développement jogui leydi développement jogui wuuro onon noon donc oɗon balla Bokke no waɗi développé ko koye mon noon balluɗon par ce que onon ne aussi kono fuutankoɓe oɗon gandi holno Fouta fotiri wadde ha wadda développé ɗum woni oɗon mbaɗa ɗiɗo sacrifice uji hanki ñalluɗon koye lawol garɗon ko taw hiiri mais pinɗon ko subaka law gonɗon e liggey o guila subaka oɗon mbaɗa couvrir événement ji ha joni ha ɗo to gonɗen donc vraiment yo Allah yo moƴƴere hamin duwono mon e duwanade télé TV e reworde ɗon salminorde nane mi haalin ɗum mawni men Abou Diop yo Allah wallu Pindi TV yaha ha wona une grande télé mo ganduɗa adne yeeɓe aduna o foof Allah ne wawi ɗum yo Allah waɗan men ɗum ɗon ko ɗum tan jinnomen haalde eɗen mbiya haga assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ɗum noon Allah jarama o jarama mo yettani sababu yettata Allah en jetti Baba Konno mo ganduɗa ko dariɗo kadi no fewi no mbiruɗa ni hay soɗo jayniyan goto tan haala no wi hay to banggue potal leydi démocratie leydi ƴewete koye banggue jayniyankoɓe mum woni journaliste uji mum ko ɗon potal leydi ƴewete mbaɗo démocratie mum ina yaari yeeso walla yarani yeeso wadde kalɗa ko c'est très important kadi ko nayaɓal e nder nayyi e nder leydi wadde ɗum ko yettude Allah no fewi kadi Baba Konno nana rema hen guesa mum saabu kala poɗɗo ɗo yettede e nder Bokke mo ganduɗa ko neɗɗo mawɗo wiyata ko yomin gar min jotto ɗum wonko waɗata hen no fewi goho Bokkinaɓe ɓe dañani arde ɓe yiide ɗumen honorable Abou Diallo ne haala tan ina rokka woɓɓe waɓe no mum sosde arde yiide waɓe no docteur Abdoul Malick Diallo en kaala e woɓɓe waɓe noon sen limi machallah yo Allah yawɓe to gasata kono ko cuusal ina mbawno arde wodo no jiiri ɗum ɗo c'est très important Bokkinaɓe yeeɓoɓe ɓe garata ɓe mbatto arde ɗum no waɗi fayida no fewi kalɗa ko par ce que goto foof nana yah sen jeeɗen mawnin ɗo woɓɓe so woɓɓe noddi enen fof jehen ko jeyɗen ko fof koye men yalti jehen notoyɗen ɗum noon en gardi hen ha ɗo honorable ko neɗɗo newiɗo hay caɗele ngala e makko damal galle makko uddaki so ɗo so yaltuɗo ko ɗum min paami ɗum min gandi ko ɗum min kalana kadi ko ɗum min tawi ɗo ka neɗɗo jaaƴƴo ɓe mbiyatma ko an e Baba Konno kon bayi faaluji ziyara o saabu on ɓornata ko paɗe hoɓɓe arɓe ɗo on jahat jottoɗon holno goniri ho mbala nana ñaamo mbela nana jara ɗum ɗon weeɓani kono jokke kadi ko noon mbatton ko on fewi ɗum noon ko équipe Pindi TV tigui ko ɗo guelo nani golle ɗe no jokki kono kadi ma jokku ha janggo ina wona uddugol ziyara o ɗum noon caggal to ko Djiby Dieng Allah jarama on jarama jokkon e yebde télé mon